الذي فاق أصلا
Annabi foli bernam wasde yide mo yomi bandam sinno de wonti no sago am wirno da ko mi favorine salli rabbi ma salami salli rabbi ma salami salli woni ko laado Allah kanko woni di gando Allah kanko woni ballido Allah kanko woni bando wodine salli rabbi ma salami salli rabbi ma salami musodafa ene ngardi timmal orene ene moti gandal redundu ene sawi ballal musodafa ene ngardi timmal orene ene moti gandal redundu ene sawi ballal wayne de ko jokkoje endam salli rabbi ma salami salli rabbi ma salami ala madal wala masallah yalla ma digi ken sa tiya yalla am fe ma sanga sa tiya ne be may de jakki kewdi ma kadi en jiidum e mabbe en jiidum e youtube jaatu ton fof kadi en yiya dum golle mabbe ganduda ko fayidinde ngal ɗo katantagal e ɗe ɗo tedarde so jii kadi ɓe nganndat wonde ngaluuji ene hen jiɗi kono tan ko holno ɓe juɓɓiniri ɗum e ɗiɗo miijoji ɗi ngannduɗaa ɗi ko lantuɗi mawɗi mbaɗi fayida holno ɗi ngardi e mooɗon hono ɗeɗo golle ɗuɗɗori hen seeɗa haji bani Mahamadou Bachir ngal ɗo namdal ceerno Yumno Oumar en wawno jabade ɗum ɓura laaɓde yonde ɓura fewde ɓura welde heɗade e kono tan o tokkiɗi ko yi eyi no mbiɗani mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam juɓɓinteɗo toon to madina toon ene yuɓɓine kadi e mbandi fayide ene yuɓɓine kadi ene yuɓɓinira kadi sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene yuɓɓinire no dental ngal yiɗiri ni mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam ɓooyi waɗede yiɗa en gurdam ceerno mum sañi
min sini tan min tawi ko mawlidi nabi sallallahu alaihi wasallam ene waɗi kono noon wonano e oɗo sifa holko hanno waɗede e oɗo sifa ene waawi wiyeede ko fonnooɓe daranade ɗum haa siforo e oɗo sifa ko ɓen gonnoon gonaano ɗon ceero Moussa Niang ko jibinno fof o waɗi ɗum ko e adduji kamɓe fof alaa mo jibino mo waɗani ɗum e alluwal on ala fof o waɗi ɗum ko e alluji sanga nde ɓen jehi janngoyde gartani heddiɓe ɓe jibinaka ɗon ko kanko tan waɗanno mawlidi nabi sallallahu alaihi wasallam e yo gaɓɓe o wondi ɗon no ɓe foti fof ɓe mbaala julde e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe mbaala mantude nelaɗo sallallahu alaihi wasallam Allah waɗi ɓen moylaɓe janngoynoɓe ɓe kadi Allah waɗi ɓen ɓe jibinanoɓe jibinama janngoyi gadi ko goto o woni e yoga e seeɗa ɓe wonduno ɗon joni so tawi ko iidi ko feetuji fof o ɓuri mawnude enen noon ngannduɗen a ƴiiɗi ko sunnaji ɗi e korka e daske e ko haran e ko nanndi hen kono noon kanƴe fof ko oɗo ɓuri sabu ɗiɗo sabu moɗi tagira o sabu ko ɗi tagira ko gonɗo sababu o koye oɗo jamma o feeñi kadi ko ma o feeñi ha pari nde ɗiito iidiji ngari ndeke oɗo eydi en ɗum waɗi min tawi yo min ndendu ɗum ko denndangal wuro ngo fof ayno madatu nabi sallallahu alaihi wasallam waɗirte yimɓe fof belto mawlidi nabi sallallahu alaihi wasallam waɗirte yimɓe fof belto gimmoɗe juɓɓinen jamma jibinede ne laɗo sallallahu alaihi wasallam kala ko jogiɗen ko ɗo ɗum ɓuri hande wadde ɗum waɗi ko wuro ngo fof debbo e gorko suka e muɗum ɓe dari ɓe wurtinde oɗo jamma jibinede ne laɗo sallallahu alaihi wasallam jamma o noon haafi fekkere en kaali ɓe mbi debbo e gorko suka e muɗum kono to nelaɗo no sallallahu alaihi wasallam wurtinteɗo e jamma ɗon ɗo Madina Tuba ko worɓe ɓolɓe kawrata ɗon ceerno Mouhamadou Aydi o wi ko debbo hay goto noddaɗo mo duuɓi temedere ha e jibinaɗo hande hay goto noddaɗo banni hay bandiraɓe amen rewɓe resaɓe Madina ɓe hay ɓen noddaka woto ɓe ngar artande mawlidi toon to wuro ɗo rewɓe wuro ngo goto kala mawlata ko suudu mum worɓe ɓe ɓolɓe ɗo waɗi nane mbimi jamma ono wurtini ɗen on wurtine ɗon omo wurtine sunnane laɗo sallallahu alaihi wasallam omo wurtine ɗon no dental ngal jiɗiri no Seydil Hadji Mouhamed ibn Saïd jangguiniri en ni kono noon gonɗen e waɗi waɗi fayida gade hen ɗi weɗi min ɓuuri wadde fayida buniyade men ɓuuro yaade ɗumno yaade hen sababu ko jumaji ɗine fooɗo sinno ko sago to e ɗiro mawɗo basiru jogosi haɗaɗa yettinima jeyaɗo musidɗo kadi beltanima ceerno Oumar ko animata ko konngol mbayni mbaɗa yagal yettien ko wiyeɗa sa inchallah taala may gartoyno min gaynone jeere min bon inchallah min beltima no fewi mataw koɗo cektorɗa ɗo ɗon to cektorɗa ɗo min ko ɗon puɗɗorton mbawen yaafade hettiyankoɓe kono kadi mataw mbiyen kadi hettiyankoɓe no mbawata yaafade nde wonno ɓe ƴetti tamaɓe ɓe ƴetti hakkillaji mabɓe ko ɓe mbaɗi ɗum e daka e ɓe keddi en ɗum ɗon wona hunde wemde aywa ɓe gacci haajuji mabɓe ɓe gacci hammuji mabɓe wadde eɓe ñaago hen yaafoya haalullaji ɗi kadi kala ko feewi hen moƴƴi hen garɗi hen yooɗi hen ko joom ɗum ɗo wayno woni ko nder nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nde wonno Allah yiɗimo Allah mi yiɗanimo kadi kala moƴƴere kala ɗo nodda kadi moƴƴat fewat yooɗat garɗa wadde kala nde haalullaji ɗi peewi garɗi koɗo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kono koɗo Allah subhanahu wa ta'ala so taw kadi wonko ooñi hen yimɓeɓe wonno ɓe paamirani walla wonno haaliraɓe paamiri kadi no haaliraka ni ɓe ñagalma
yafuyaji on beltanama on jarama Mouhamadou Bachirou Niang Mouhamadou Siraji Sarr e Elhadji Abou Ndiaye Mouhamadou Bachirou Bane ayo directeur de programme han kadi onon fof ala kulli haal on beltanama Cheikh Tidiane kadi en beltanimama no fewi noon ha seeɗa hasa assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah beltima no fewi kadi a laaji konngol cikkiti bayniɗo nder yewtere men rasulillah sallah sallam ko kenta gadde hay sahiji wonɗi keɗoɗen eymo Hammadou Siraji a weltanama no fewi e konngol men sakket tan cakkitotoɗen tan ko yafnade bandiraɓe ɓe hono no ceerno Ibnu Oumar Niang wiiri ni nde tawno on neɗɗo enɗo kono haana ko heeɗi en ɓen ko fewi haane eyi denndangal ko feewi e haare nde ɗum immori en koto Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum kadi woni ko jiɗɗen ɗum woni ko banditiɗen ɗum woni ko ɓurani en kala ko oñi heen ngannde wonaa ɗum woni sago men kono kewɗo wiide ni neɗɗo timmani tabitani so waɗi hunde ngakki kadi jombani en ɗon ko noon sifori oɗon ñaagay ɗum yafuya en beltanima noon Daka FM fof en beltanima heɗiyankoɓe ɓe e hettiyankoɓe ɓe en beltorima kadi tigi rigi e invité ɗo e Dakar FM taw ko e yewtere madhum nabi sallallahu alayhi wa sallam hunde ɓurde welde en e kala saha assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam notade noon tan wonde rasulillah sallah sallam tan ko ɓe waɗe fayde sene Bachir ko annduɗa ɗum ɗon jarama no fewi Cheikh Amadou Siraji Sarr jarama no fewi Cheikh Ibnu Oumar Niang jarama no fewi Cheikh en beltima no fewi e nder yewtere nde mbiyal kamen koɓe jarama no fewi nde tawno kadi no ɓeɓe kadi ɓe nodduɓe weeɓani mato satti ko noote no alhamdulillah rabbil alamin ɓe jarama no fewi machallah yewde série ɗo eɗen calminde dendagal kalligal men ko daranide ɗum ɗo no fewi kono nde fede afal histoire kono ne kadi yimɓe fatimata bin rasul sallallahu alayhi wa sallam e galo men salimata aji eɗen calmini kamɓe kadi e dow kuuɓal e dendagal no joni e ɗiɗi kadi e dow kuuɓal assalamu aleykum wa rahmatullahi taala